bandiraɓe mone mon kala salminama inde mon e yettode mon no gonɗon eno gonirɗon ko yettude Allah hande joɗodade e goto e mawɓe men e goto e halfinaɓe komin Mouhamadou Hounare ene wiye Moussa Sarr hade wutte fondede jullare yataw jomum tawaka oɗon gandi gonɗen koye jillu nde tawno won caɗele bannoɗo ɗo henna e nder wuuro ngo nde ƴiwonde mawde jippi waɗi galleji kewɗi ɗi ganduɗa mburjitima hade wutte fondede jullare yataw jomum tawa ko ardi foof calminen monsieur le maire ko wele mawɗo hande nde dokkuɗa min temps yomin jooɗodo e maɗa ɗo henna nde tawno so tawi neɗɗo itti hay sinno ko mintaji ɗiɗi e saaha mum tottima ittanima gueɗal ko ardi foof mawɗo Moussa Sarr calmina bandiraɓe guinnitoɗa wonande ɓe gandama e on saaha puɗɗen jokkude namde ɗe Allah jarama on jarama e kadi mi weltima e garal mon ɗo e kadi rokkude min kadi occasion haalde mana ko kewi ɗo ko min ko Moussa Sarr mbiyetemi koye wuuro he jibinami ko min woni deuxiéme adjoint au maire commune de Hamady Hounare. Monsieur le maire ko adi foof en tant que wasde wonde haade ni wonde maire wuuro ngo en tant que wonde ɓiɗɗo Hamady Hounare naji jibinede ɗo nande tan manan a tooɓo waɗi caɗele ɗe ganduɗa keftima ɓesgu Hounare ko ardi foof ɗum holno wayata e ma? eyyi ko situation mo ganduɗa vraiment welani mais ko catastrophe naturelle ɗum woni pour rien kono kadi vraiment ko caɗele hay goto yiiɗa caɗele keeɓa gara e galle mum hay goto yiiɗa caɗele gara e wuuro mum kono noon ɗum ɗo ko Allah addi ɗum ɗo ko catastrophe naturelle. wala caggal nde catastrophe o waɗi ko ganduɗa ɗum ɗo ko tooɓo ko Allah waɗi ɗum hay neɗɗo goto waɗani ɗum provoqué ko Allah tan addi eywa mairie ndi caggal nde ɗum waɗi hol darde nde darani commune o hol participation hade balle beele ɓe mbaɗi porte à porte beele ɓe jettima ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe wuuro ngo gam ƴewde caɗele keftiɗe ɗumen ɗe e holno sifori holko woni darde moon hen exactement? Très bien min nde ɗum affaire nde nde kewi nde on sanga taw mi yettitaki wuuro ngo puisque komi janoɗo Allah nawino hen funnague nde gartumi ha Dakar mana garmi ɗon mana ko 26 ɗon nanmi mana situation mana baɗɗo ga o wonde ngo wuuro ngo vraiment ndiyam naate muɗum wuuro ngo fuusi ko ganduɗa noon ko hunde vraiment nde hewano wadde noon so waɗi bettat vraiment affaire nde betti min e kadi mawɗo o e on sango alano e nder leydi he o wonno ko caggal leydi bon en effet nde garmi nde ñande garmi nde d' abord on ñande mum kadi ƴiwonde mawde ene tooɓi ga subaka ɗo e nder gayenna finde mum ni garmi ha pandimi ndendori ha gartanmi ndendori environ 500 métres min gari min tawi mana lawol ngol ne taƴi ko ndiyam ɗam hakke mum hewde doole wona ɗo wona pont ndendori o ala ko adama yetade pont ndendori o ndiyam ɗam sodditi ɗum min gari min tawi mana auto ji ne dari ɗon noon koccumi téléphone am noddumi mana joguinomi adjoint sous préfet o noddumomi beele namnade beele ɓe tini ko kewi ko e on saga ndeka préfet o enega nder wuuro men he ene wondi ga e gendarmerie en kono ko kalɗa ɗo joni ko eɓe jaaha eɓe mbaɗa porte à porte e nde on tindi automatiquement ɓe gummi ga ɓe tawi min ɗo ɗum ɗo kono kay ɓe naati e wuuro he on saga kamɓe ɓe gonde Demba Diong mi ala ɗo Silla ala ɗo maire on kadi arani taw ɓe naati e wuuro he galleji bonirnoɗi fof ɓe jeehi ɓe jettima ɓe jii ɓe mbaɗi constat on saga noon ɓe kala ko ɓe mana ɓe ponno yettade ɓe jettima ɓe mbaɗi constat ɓe nawi kamɓe gendarmerie ene wonde de préfet ene wonde de sous préfet eyyi caggal nde ɗum waɗi ɓenni mi nani mbiɗa nane ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa wowani wadde hunde nde wowani wadde soko tawi waɗi e bettat joni cikkuɗa holko woni cause mo ganduɗa ko ɗum ɗo tigui woni dalilu wuuro ngo wadde innonde nde tawno wona ko wowi wadde ƴiwole ɓurɗe ɗeɗo mawnude ene mbaɗa kono hono no wayni hikka meeɗa wade ni en tant que gonɗo e commune o joguiɗo commune o so tawi a wiyama holko cikkaɗa ko woni cause inondation holko addi ɗum seeɗa ko hakkille ma addi? mais je crois que les causes sont multiples ene waɗi façon ngaji kewɗi gadduɗi ɗum min ko sikkumi ha mais noon aɗa sikka taw wona noon par ce que goo beddaji ɗi won hen ɗi ganduɗa ko doorumaji wonno e galleji woni hen mana nokkuji
mana ko lakuji ɗo ndiyam ɗam fonno nadde e taw on sanga mahama waɗama miruji wo so tawi waɗama miruji noon an a waɗi miri mi waɗi miri ndiyam ɗam fonno yaade mana e nduɗo dowru ma yahane e nduɗo dowru ma ndiyam ɗam effectivement ruttoto koye galleji he ruttoto koye beddaji he ɗum ko 1 deuxièmement ndiyam toɓɗam ɗo hikka ɗam min mi tawa kono no yimɓeɓe kaldi ni pa ndiyam ɗam ne heewi doole ha ɓurti e ɗam heewi doole par ce que min won wiɓe mi kañumen galleji men ko miiri mbaɗi hay toɓɓere wotere iwani bowal naate e nder galleji mais galleji ɗi keewi ko ndiyam tan tellotoɗam ɗam kebbini galleji ɗi ɗum am déjà hakke yimɓe tato mi haalde mum ɗum donc noon yimɓeɓe kadi poti famde kadi ndiyam ɗam kadi ne heewi doole ha ɓurti eyyi voilà joni hol peeje ɗe ganduɗa ko ɗeɗo poti manan daɗɗede wonande e Hamady Hounare beele ɗum ɗo janggo e jaam hay sinno ƴiwole ɓurɗe ɗe ɗo manan tooɓi taw manan wuuro ngo ene wawi dadde manan e won fitinaji won bon ɗum ɗon ko ganduɗa assainissement namni sont des moyens colossaux ko moyen aji mana kewɗi doole évidemment Hamady Hounare hande e position muɗum ala on moyen yimɓe yo kaldu gonga Hamady Hounare hande ala moyen wadde caniveau no Dakar en walla guure mawɗe Thiés en ni caniveau ji mana ɗi ne mbawa mana won ƴeftude ndiyam ɗam ne nawa ɗum beddoya ɗum banggue goɗɗo eɗen jiiɗi mais en ngala on moyen vraiment en ngala ɗum taw ko heddi noon yimɓe mbawi sipirede hen ƴeewa hol peeje goɗɗe hol ɗumnajum goɗɗum hayso kadi mairie ndi kadi ala on moyen mbawi ƴewde partenaire uji ɗine mballa en mi sikkine kadi ko hen wona ƴewde min ƴeewa partenaire uji ɗine mballa min ha kam situation samoro hayso kam en mbawa wadde caniveau ji taw kam eɗen mbawi ƴewde kam mana holno ndiyam ɗam mana ɗum ɗo ɗiɗo musibaji beele ene gustuno en voilà somi nani mbiɗa wadde kanaluji ko namdi ko ngaalu kewgu doole te kadi ko gonga yimɓe fof ne gandi holko woni e wadde canal assainissement no wayi e hewde doole kono mboɗo sikki commune de Hamady Hounare ene foti wawde dañde moyen ji ɗi ganduɗa hay sinno wawa wadde 100% kandude Hamady Hounare saabu so seedeji kewɗi mana nanɗo en eywa e guila nden femde joni beele on mbawani lijidde wadde e taaro yirillo ha keɓen partenaire uji ɗi ganduɗa ene mbawi wallude on tawa ɗum ɗo heftata ko yimɓe cikkuɗa on jeebobinani seeɗa e on banggue min jeebobinani men hamin namno partenariat kadi wona hunde newide ko wona do ko yimɓeɓe ganduɗa a ñagoto ɗumen et puis ngare balle kam bon ngare balle kam wona force aɗa wawi wiide neɗɗo ara walluma bon omo paari o ara walluma aɗa wawi wiide neɗɗo mana ara wallam taw kadi o parani o kono wona wala joni o e position arde walludema kono kay wona ɗum kam wona kam faute kam wonde namnaka walla yiilaka namnama yiilama mais perle muma noon en dañani taw ko hen noon gonɗen en ɗaccani inchallahu rabbi ko wona ɗum nde caɗele ɗe mbaɗi monsieur le maire ari ɗo en addi balle tottirde e yimɓeɓe voilà mais yimɓe hewɓe woni goƴo mumen mbi ko monsieur le maire addi ko tabarakallah machallah yimɓe yo kaldu gonga 18 millions valeur 18 millions wona kecce kono no waɗira distribué ni ko ɗum saabi hay yimɓeɓe ɓe ganduɗa boniraɓe ɓe ko keeɓi ko wawa ɗumen naftude saabu waɗi yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa wona no fotɓe manan feccade wona presque wonɓe ganduɗa hay hunde ngala ko bonira kono mbaɗama distribué est ce que cikkuɗa ɗum kadi on jeebobinani on banggue min jeebobinani ɗum ɗon sa yi maire o itti golle ɗe o waɗi ɗum e juuɗe préfet o waɗi ɗum mana e juuɗe gendarmerie ko ha ɓeydo moƴƴude mairie ni tan ne wawno sipirede hen mais noon sa yi o noddi gendarmerie o noddi préfet sous préfet kamɓe fof ngari ko yo ɓen jaa sur le terrain mbaɗa constat ko kamɓe kadi effectivement ko kamɓe jeeyi terrain ɓe mbaɗi constat ɓe ngari e galleji ɓe pilmi mana ɓe ƴefti note ɓe nawi donc so tawi wonko manki min cikkumi so wonko manki mankide ko oton banggue par ce que ko kamɓe ponno ɓe potani hay galle goto nelde neɗɗo ɓe ponno kay ɓaadi maire o rokki ɗum ɗo itti waɗe juuɗe mabɓe ɓe ponno ko galle fof haaɓe gara huɓere am yani bon huɓere ma min gara min pilma huɓere ma c'est vrai huɓere nde yani huɓere ma yani donc so neɗɗo huɓere mum yani tan kadi boniram par ce que eddoto ko ma jalta paya banggue goɗɗo ene woodi no mbiɗani ne woodi min tini ɗum ne woodi ɓe bonira mana naati hen jooɓa holko waɗi noon waɗi noon ko wasde ɓe yaade sur le terrain soɓe jeeyino sur le terrain ɗum ɗon watta aminen ko amen ɗum welani min
par ce que normalement kamɓe boni yaltuɓe galleji men ko kamɓe exclusivement ko kamɓe ponno jeyde affaire ndi hay neɗɗo goto fotani nadde hen ayi boniraɓe ne jalti galleji men ɓe ko ɓen tan jeeyi situation ete ɓen sa kontiɓe ɓe ɓuurata capantato e hakke temedde ɗiɗi neɗɗo windima et c'est normal kono noon kadi woto yimɓeɓe pel mairie ndi par ce que mairie ndi waɗirno ko ha daɗa mairie ndi waɗirno ko ha daɗa noddi préfet noddi sous préfet noddi gendarmerie wi gaare donc noon ɓen kadi so mbaɗani golle men suffisamment donc kadi minen mairie ndi ɓe welani min de kono noon kamɓene ko ɗum koɓe maggi way kono longguere ɓuttere warde nokkuɗo ni jomum nokkirno ko yo har kono finalement ko ɓaɓari hawri koye ladial voilà c'est ça voilà joni soko tawino aɗa jogui wasio mo tottirta saabu kadi yimɓe hewɓe ene mbiya laissé aller ene heewi hunare to banggue kotki to bakke moni kala so to wela dirtanan kalsal galle mum waɗi hen mir moni kala ɗo wela ko ɗon asata foos il paraît que ille onon mairie ndi oɗon ɗo tan vous êtes là tan oɗon ɗo kono ko sécurité mo poɗɗo rokkude population miskineɓe on dokan noon par ce que oɗon jeebobini trop neɗɗo ko wela fof ko ɗum waɗata waɗa dépassé didol galle muɗum yaha ha ene fanno e bedda ene waɗa kurjure e bedda ene waɗa ha janggo e jaam ene jibinana yimɓe firna elle ononne kadi on banggue monsieur le maire ene hawni sedde ko no mbimi ko ene woodi min ko kaltaɗo ko ne woodi ƴeftuɓe fosuji men tan ñippe dow lawol bon min kaali hen min kaali heddi ko nawa jomum laamu nawa ɗum mana jettina ɗum mbaɗa ɗum poursuivre judiciaire nangge soke so nangama sokama holko haalte mairie ndi kadi ɓe mbaɗini ɓe batti ƴeftude citoyen mabɓe ɓe beddo ɗumen kaso à cause des cause uji ɗi ganduɗa ngala valable fof maɓe kaal hen minen min jinno tan ko ɗum ɗon fof iwa tan e dow tan amiablement iwa amin kaala hen ko ɗum min jinno tawa min mbaɗani utilisé de épreuve de force mais noon malheureusement tubakoɓe mbi so tawi mana a helani ɓoccoɗe wawa hebde omelette plus tard ko ɗon tan faya voilà konngol ma battidigol e wasiya dendagal population Hamady Hounare saabu wonɓe mairie ɓe ko ɓen goni population ko ɓen goni mairie ndi konngol ngol ganduɗa aɗa eero faade e dendagal ɓiɓɓe Hamady Hounare naɓe hol jaggodiral ngal ɓe poti jaggodirde mairie nen ɗo association ngaji kewɗi nen ɗo en kawaral en dental en ɓamtare en agir pour développement de Hamady Hounare woni eywa foof hay hen goto yaltani wuuro ngo hay hen goto wona ɓiɗɗo commune jeɗon enen fof ken ɓiɓɓe wuuro ngo mboɗo sikki soko tawi yimɓe ɗiɗo ndendi bunnayi paye feccude duki won hen teɗaniɗo butati donc onon pop jiɗɗon ko yo wuuro ngo ɓamto so donki nandirde woni moɗon mo haalnani heddiɓe gonga donc hol basio ma mo mbatta e erago fadde population Hamady Hounare beele wuuro ngo ene yaara yesso kayumde Omar andi haalpular en mbi sinno ko sago joom yitere nde woyata minen ko minen gonɗo Allah waɗi ɗo hande minen kay sinno ko sago amen tawa mana kala kene kewa ɗo kala kene waɗa ɗo tawa minen hamin jaada e jomumen par ce que minen min mbaɗi kala mone waɗa ɗo hande wallata ko minen effectivement ne ko noon sa addi ɗo mbuuɗu hande a rokki Hounare na sa yiɗi mbasa rewnude juuɗe amen ko minen ballata minen mairie ni ballata minen min jiiɗi kala association kala fedde wawno wonde foof tawa ene liggodira e amen minen min jiiɗi liggodirde mum par ce que wallata ko enen sago jongduɓe laano ko ƴeeŋoyde enen fof ko Hamady Hounare sago meɗen ko yo Hounare rew yaaru yeeso sago meɗen Hounare ko yo mawnu yo wat développé donc enen potani lurdirde sen lurdiri noon yama no mbiɗa ni ko gonga taw won goppuɗo lawol ngol mais sen ndewino lawol ngol gotol en potani lurdirde wawi wonde mairie ni takka mairie o woppi lawol ngol ene wawi wonde tawi ko noon man mbiruɗa mais minen kam min cikku min goppani minen kam min cikku min goppani lawol e minen min cikki par ce que so tawi neɗɗo adi ɗo ballal hande min mbaɗi considéré wallata ko minen bon ɓe rasama min tout rasama min nani kalis ari ɗo bon caggal ko Amadou Kane waɗi ko won min nani won pelle neldi ɗo kalis environ ɓeɗe mbiya 3 millions ɓeɗe mbi 2 millions e ɗum noon joni kadi ɓenne kadi ko kalta ɗo joni ko haala ka ari est ce que minen min potani tinde hayso rewani e juuɗe amen en tant que minen goni ɗo autorité locale ɗum ɗo ne ara e naata par ce que hande ala ko foti nadde Hamady Hounare taw min tinani donc noon ɗum ɗo joni min naniri ni tan est ce que ne foti wonde non fotani wonde est ce que ɗum ne waɗa saaha ɓe cohla tawon mana ɓe donc mon hebde non tawon e won ligaji won voilà non nous on est disponible par ce que on ko mirimami ni minen ɓe ballata min gandi ɗum donc noon ballowoma so tawi neɗɗo wi ene walluma a walla yi woni koye walludema
a yiɗata wana lurdirde joomum. voilà noon monsieur le maire min beltima no fewi mbaɗa konngol ma battindingol mbaynorɗa mana bandiraɓe ko welema mawɗo hannde jaggudema ɗo en jaaɓa joddade amen yaltinde mana ko wonema saabu kadi hay sinno haɗo pular mbi hay sinno wona heege ɓoye ene mucce kadi yimɓe fof ne gandi Moussa Sarr taw ni wona e mbadi mana wonde mana maire yimɓe fof ne gandi mana neɗɗo ɗum noon mbaydira e bandiraɓe min beltima no fewi noon vraiment jarama bon Allah jarama on jarama ko so seulement tan komi weltima no fewi eyyi ɗum ɗone kadi ko rokkude min occasion haalde bon ni on dokki min occasion haalde nawon jalti noon kadi ko min jinno haalde min jinno kadi tine darama ɗon entre parenthèse onon noon ko onon cali haalde yimɓeɓe joni joni ko min haaldata ma joni par ce que onon on meeɗa umminde événement mbaɗɗon min interpellé gaare ƴette komin kaldata ko kolon ɗum yimɓeɓe onon mairie ndi minen ɓe ganduɗa ko Varanga TV jeeya ko e nder Hamady Hunare on meeɗa wadde organisation guila jooɗi ɗon mbaɗɗon min convoqué mbiɗon yomin gar min tawtore te ala fof ɗumin jahanede nder leydi ndi eyyi mata ɗum ko erreur kono suwa eyyi mami mbaɗa rectifié par ce que suwa Amadou Kane so ari ɗo ene adda hakke mana ɗum naji tati télévision ngaji en e radio ji en donc noon no addirta ni mbiɗa sikki so tawi no wonano mana kumpodiral omo wawno adduɗon hen en tant que kadi ɓiɗɗo wuuro kadi ene jeeya hen mo yejjita noon ko jejjito kono so wonani yejjidde kam mbiɗa sikki en tant que ɓiɗɗo wuuro ngo aɗa e radio somo ara mo adda radio ji goɗɗi e télévision ngaji omo fonno ƴewde mo addorma yalla ɓeydu sudura bandiraɓe so tawi waɗi ko gantiɗi e ndeɗo jonde mbiɗen ñaagui moon yafuya so longere mawde waɗi nokkude wona ɗum jomum yilno hen jodinɗon ɗo en koye deuxiéme adjoint au maire de Hamady Hunare Moussa Sarr en beltanimamo no fewi bandiraɓe min dokkat moon aadi lawol gongol nomin kewi wiide on ni hakkude moon e Vrango TV Sénégal haɗani e Ndakaaru kadi lomtaki dendagal bandiraɓe Sénégal naaɓe ɗum noon ha yesso ko lawol